Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadam nde kala min bisimon e kelle gadane roɓinde jayde alkamisa sappo e jeenayyi lewru décembre 2024 bisimilla mon e kelle gadande roɓinde jaydeji puɗortoɗen ko jayde gendire nde jayde le soleil ɓe garti koye salton de grippe caɗele to banggue weeyo e on poussiére teskaɗo ɗiɗo balɗe ɗum saabi jayde le soleil arti yiide wonande to banggue weeyo ngo hani e sato ngo ɗe oɗo poussiére mo ganduɗa ko teskaɗo ɗi dumunnaji hoɗum wawi ko kadi battinte to banggue wonande cellal ɓalli ha ɓuuri tengtude oɗo maladie moɓe mbiyata maladie saisonnière jayde le soleil arti en kono ɓe garti e déclaration de politique générale bo Ousmane Sonko laabi ne wayno ɗum lawɗa ko ñande nogas e jeenayyi lewru nogas e jeeɗiɗi lewru décembre fandu ndu jayde rewmi quotidien ɓe garti koye déclaration de politique générale mo Ousmane Sonko laabi mawɗo jagorɗo leydi Sénégal mo huccodir e ɓen ɓe ganduɗa ko kayti goni sarɗiyankoɓe to bowol guendire leydi Sénégal gam andude to tigui ɗoɓe kuccini leydi Sénégal ɗum ɗo noon ko ñande aljuma nogas e jeeɗiɗi lewru décembre jayde rewmi quotidien arti hen jayde la dépêche ɓe garti koye kan haala Sonko don rendez-vous le 27 décembre yiide jayde la dépêche Ousmane Sonko hokkodiri aadi e sardiyankoɓe ñande aljuma nogas e jeeɗiɗi lewru décembre toon to assemblée nationale gam tigui artude ko yiyete ko déclaration de politique générale kanko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗe leydi Sénégal jayde l'info ɓe garti koye la plateforme F24 ko kamɓe tigui mbaɗi jonde ɓe huccodiral e jandiyankoɓe artude oɗo saaha dillo teskaɗo ɗo e nder leydi ndi no yaratini ɓe garti noon kamɓe F24 ko artude wonande e caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ne fawa e Barthélémy Toye Dias kamɓe F24 ɓe garti ni e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni joguiɓe nden kay kisal daɗiɓe ɓe hakkude mumen e ɓen ɓe ganduɗa ko goni besguji ɗi to banggue wonande nanguji ɗi ganduɗa ko ɓurtuɗi teskaɗi ɗiɗo saahaji kala fawde kadi ha joni fitinaji ɓen ɓe ganduɗa ko kay dillata e dawrugol yeteɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe opposant en ɓe gartini hay fitinaji ɗi ganduɗa ko ɓennunoɗi hitande ujunaje ɗiɗi nogas e goho 2021 ha totti oɗo saaha 2024 yiideɓe beele hande oɗo saaha fotani wonde ko yiyete ko beldital gam tigui leydi Sénégal wawa artude e ko yiyete ko e daƴal kan haala ene tawi e jayde l'info kono ɓe garti kamɓe l'info ha joni koyno e déclaration de politique générale mo Ousmane Sonko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru décembre ƴeewoyen jayde libération de libération ɓe garti ko e ARTP ko kayitigi hartoto kamɓe jertinde oɗo opérateur yas mo ganduɗa ko kayitigi wonno free e yiide noon ɗum ko cagele to banggue wonande ko mbiyata ko déraillement total sur le réseau ɗum noon to banggue wonande caɗele to banggue weeyo ɗum saabi ARTP ne jertina on mo ganduɗa ko opérateur biyeteɗo yas free ɗum noon ko to banggue wonande caɗele ɗe ganduɗa oɗo saaha teskama e on opérateur e yiide ni wonande e yiide libération ne wayno to banggue wonande ARTP ana jogorani fawde ko yiyete ko to banggue hadde hani e woga e won kuule e on opérateur mo mbiyata yas free ɓe garti e Bowad ko kañum tigui wallite leydi Sénégal ko abbi e caɓanɗe 3 milliards koppereji men franc CFA beele tigui wallide ko yiyete ko laamu ngu to banggue ko yiyete ko vidéo de surveillance toon to banlieue mo Dakar gam tigui wawde sembinde ndenke e kisal e yiide jayde libération jayde point actu ɓe garti koye alali to banggue wonande BP British Petroleum ko kamɓe tigui yiide beele maɓe jokku ko yiyete ko noon golle maɓɓe to banggue wonande phase 2 caggal noon de teska wonande on phase 1 mo ganduɗa to banggue wonande ko mbiyata ko dawal gadanal ngal diwtogal ɗo e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi to banggue wonande ndelam on gaz mo ganduɗa nde rendi leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie gam puɗɗugol ha ɗum sabini ɗaminare mawde nde ganduɗa ko teskade hen jogade hakkude leyɗele ɗiɗi to banggue wonande ngaalu e yiide jayde point actu ne wani noon caggal nde tarde wonande mbiyan ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi ko ɗen golle lelde ha ɗum sabini e yiide wonande on réserve mo ganduɗa ene tawe ko ɓuuri 4 e nogas ha tottini 5 e caɓanɗe jeegom milliard mètre cube mo ganduɗa ene tawe e on réserve ɗum sabini ne wayno ɓe diwtiɗen golle ha ɗo hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi hayso tawi ni ne wayno ɗaminare nden mawde ne ganduɗa ko koppereji laamu leydi Sénégal kamɓe Mauritanie ɗaminno hen ko abbi e caɓanɗe 6 ha e caɓanɗe 9 milliard e koppereji dollar ne wayno ɗum jayde point actu arti hen ƴeewoyen jayde l'observateur ɓe garti koye dorogueyi caggal nde fawa jungo
tonto leydi France tonto Champs-Élysées haɗum sabini kanko Doro Gueye o waɗa ko yete ko garde à vue oɗo saaha noon ɓe garti wonande laamu ngu o nanay peeje gam tigui wawde artirdemo ga e leydi Sénégal kono noon ɓe garti kadi jogade kulhuli to banggue wonande cellal ɓandu makko haɗum sabini certificat médical mo ganduɗa ko goto e holkistoɓe koyete o ko banggue cellal makko on médecin italien arti to banggue kulhuli jogade e cellal kanko Doro Gueye e yiide jayde l'Observateur jayde L'As ɓe garti koye Barthélémy Diaz maire de la ville de Dakar ɓe garti e hanki o caggal nde o yinno wadde ko yete ko point de presse ha ni salti ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni joguiɓe nden kay kisal ɓe yiide e jayde L'As Barth se refuse à Auchan watindi kanko Barthélémy Diaz ko ɗon ɗo Auchan to Dakar kono ɓe garti e Aissata Tall Sall on recours mo o nannuno e yiide ɓen ɓe ganduɗa ko les 7 sages taweteɓe toon to conseil constitutionnel ɓe ganduɗa ko kay tigui goni jeeɗiɗon nunɗuɓe tawetoɓe ndun suudu ɓe caltima wonande nden ɗaɓɓere nde ganduɗa kanko Aissata Tall Sall o waɗino ɗum to banggue koyetno e to bureau de l'Assemblée nationale jayde Vox Populi ɓe garti koye Sonko va enfin tenir sa DPG déclaration de politique générale won adi o kiɗum sardiyankoɓe ko ñande 27 lewru décembre tawi hawrata koye aljuma e yiide jayde Vox Populi ɓe garti e Barthélémy Diaz hanki o hayso tawi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni police ji ɗi mbaɗino ko yete ko communiqué gam tigui hollidde wonde ɗin tuumaji pewtenoɗe e dow mabɓe to banggue hadde kanko Barthélémy Diaz kamɓe conseil ji ɗi nadde toon to Bowal ko yete ko maire de la ville de Dakar ɗum noon haɗani e yiide Barthélémy Diaz hanki o de ɗum ɓeydima laɓɓitinde wonde tigui kay kan haala ka gonɗani sibo hanki o ɓe kaɗimo nadde toon to hôtel ville de Dakar jayde Vox Populi arti hen ɗewoyen jayde enquête ɓe gartini ko e kan haala Dakar ville rebelle ɓe garti koye ville de Dakar wuuro lamorgo ngo on ville ɓe garti noon to banggue wonande tarik to banggue dawrugol ngal mbiyen on mairie e yiide noon wonande caɗele ɗe ganduɗa ko jawtude hakkude omo ganduɗa ko Abdoulaye Wade kam e Khalifa Ababacar Sall omo ganduɗa ko kanko tigui woni Aminata Touré e Karim Meïssa Wade hande oɗo saaha totti ko Ousmane Sonko kam e Barthélémy Diaz ɓe garti e yiide wonande caɗele to banggue wonande dawrugol e maire de la ville de Dakar kono ɓe garti kadi toon to ganduɗa ko kay tigui woni place de nation ko toon tigui woni to yite ko dinguiral e kala saaha ne wayno ko toon ɓesguji ɗi mbaɗata sepoji gam woytade caɗele mumen ha ɓuuri tengtude noon e saaha mo maire de la ville de Dakar dilli e yiide jayde enquête jayde Sud Quotidien ɓe garti koye déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko se dévoile enfin hankadi laaɓi kanko Ousmane Sonko o sarɗi wonande ñande 27 lewru décembre ko nden tigo huccirte e ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ɓe toon to batirde guendire leydi Sénégal jayde l'éveil ɓe garti koye RTP Sénégal kam e ARE mo leydi Mauritanie to banggue wonande weeyo ngo e hollide wonande o saaha ɓe mbaddi junggo e fandu gam tigui wawde rewindade hani e ɓeydude sembinde ko yete weeyo ngo on mission noon ne wayno ko gam ɓeydude ko yete ko fréquence to banggue wonande keeri ndi ɗum ɗo noon ne wayno ɓe garti hen jayde e l'éveil kono ɓe garti e budget 2025 Abdoul Mbaye o yalti e yiide wonande o saaha to banggue laamu ngu kan haala to banggue wonande ustude dépense uji ɓurtuɗi ngu laamu ngu laaɓi e ɗiɗo budget ji ɗe ganduɗa ɓetene ɗum kamɓe jagorde de hollitte tan wonande ko ɗum haala ɓolo kono kadi laamu ngu ngal jaɓɓal kam gonɗani e mum jayde Le Quotidien ɓe garti ko Yerim Sow patron Telium Group kamɓe golodiɗo mo ganduɗa ko Yigo Falli Thiam tawi ko toon to hakkude mabɓe e to banggue wonande ñawoji leydi Benin e on mo ganduɗa ko lamɗo leydi Patrice Talon hani ɗum saabi to banggue wonande mandat d'arrêt international pawɗo e dow mabɓe tawi ɓe dewira ko yiyete ko noon to banggue wonande escroquerie kam e no établissement d'état financier hay ko ɗum koɓe mbiyata sur évaluation frauduleuse ɗum tigui woni koɓe dewra toon to leydi Benin haɗum saabi ni goto e hôtel aji kanko Yerim Sow oɗo saaha laamu ngu nana jaɓɓal wawde ha joni samminde ɗum e yiide jayde Le Quotidien ɓe garti e kan haala no ɓuuri yaccudde e jayde Le Quotidien kono ɓe garti e on mo ganduɗa ko Barthélémy Diaz hanki o hakkude makko e police ji ɗi hadɓe mo nadde toon to mairie de la ville de Dakar kanko Barthélémy Diaz o holliti ne wayno noon ɗum ɗo ko fayido tan ko gam hollidde tigui on communiqué mo lawɗinno kamɓe police en gam ɓe kaɗani kanko Barthélémy Diaz ko gonɗi ko kam laaɓi ko ɗum tigui wonno hanke feere makko gam ha joni fennude kamɓe police en e yiide jayde Le Quotidien bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw PD TV ko ɗum woni komin dobinnomon kelle gaddanɗo min jandeji e subaka hande o min dokkon aadi alkamisa janggo so hawre wele dal ɗo e nden yo jaam jogo min jogo en on jarama.